Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyonkoɓe ene wayno kadi en garti e windande men ɗimmire alkulal Ca. Allah wallino on noon on kollama Ca no a natirte hen ha janggo. Hande noon windande men ɗimmire nde ko I jiɗɗon yo naati hen. I o yo naati hen. On paami moƴƴi. I o jiɗɗon yo naati hen. No mbatten mbiyen ɗo woni windande ɗimmire nani ɗi nani. Dental Diine TV nani. Numéro mon mbatton ballal mon nani 77 906 14 81 an jiɗɗo jeeyede ɗo ha ɗo an jiɗɗo yeeyade to dental to lesto WhatsApp ngara ɗo ndewa toon kala indema yettode ma jangoya toon. Bisimillah janggen. Ɗo woni Ca mangal Ca tokosal. Ɗo noon sa addi hen I o ay wonti Ci kono Ca o waylaki ko I o naati hen wayli mbiɗa Ci ay ɗo poɗɗa mbiɗa Ci ɗo ko Ci a fooɗani ka jiɗɗo fodde mbaɗa hen ko foɗata ko pooɗa mbiya Ci ay ɗo ko icc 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 ɗo ko iicc timmi lomba ɗo mbiya cicc cicc ngara pooɗa ciicc ay ciicc ɗo ko filli nande oɗo filli oɗo o filli hen goto ganda ko ɗo haaɗi Ci cicc ciicc oɗo woni oɗo ko fillanani ganda ko ɗo haaɗi oɗo ko ata o filli oɗo o tinani wadde Ca mawɗo Ca tokoso ko jangete e Ca ɗo haaɗi on jangino ɗo masira aɗo hande eɗen lomba hen I wode mbiyen Ci en pooɗani garen pooɗen mbiyen Ci ɗo mbiyen icc ɗo mbiyen iicc ɗo mbiyen cicc ɗo mbiyen ciicc ɗo haaɗi oɗo jeyaka hen o jeyaka hen oɗo woni oɗo paamide oɗo woni oɗo wadde itten goto oɗo ittan mbasa wadde oɗo tan kaɗon ɗo cicc ciicc ɗo ko Ci Ci paami ɗo ko Ci Ci ɗo ko icc iicc ɗo ko cicc ciicc gasi ko jangete e masgal Ca to bange I ko ɗo haaɗi ɗo so ɗiggi tan hankkadi nde ɗo majjere a serti e majje kono no yawni yitere kono ene winda ko heewi sa faamoyi ɗum ene winda ko heewi sa faamoyi ɗum kono mo faamani o noon yo kecce Ci Ci icc iicc cicc ciicc tan mawɗo kewal jiɗi suudu tan haala mawɗo killifaɗo wone suudu tan ne wiya Ca mawɗo Ca tokoso Ci Ci icc iicc cicc ciicc aɗa jale ha ɓooye noon mbatta wadde haajuji ma mbatta windude haajuji ma sa windama jangana hoore ma kono noon ɗo aronde ɗo kala birtiɗa janga nanguirma ko a ala haaju walla janguinowo ala haaju Ca Ci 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 icc iicc cicc ciicc taw ko waɗa ɗon ko gollal manngal kono mo anda o sikka mato ko pijowo walla janggo ko pijowo nde andita wona fijirde ko so watti windude watti jangude gara makko mbiyama jangana mum ɗo gara makko mbiyama windan ɗo nde ganduɗa o fijano wadde woto punten koye men janggen ko jangde addantama wawde sa janggani a janggani gasi an woni janggani jangde addata ko ha jangga a salima jangude an hoorema
sa ari ƴettu ci janga ganda mangal tokosal gasi ɗo sa yi ko wayni ko ci ko wayni ci ko wayni icc ko wayni iicc ko wayni cicc ko wayni ciic gasi windande men ɗimmire nde nani ɗo haaɗi windande ɗimmire ko camongal tokosal ari ardi ngara masa ci ci ic iic ɗo mbiya cic ɗo mbiya ciic gasi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga certa e majjere ci ci certa e majjere ic iic certa e majjere cic ciic ɗo sawawi ɗo andu jangde ma yawat hoto heño hoto heppu jangu ɗigga ko ɗiggi ko sohla wona ko heewi ko janga seeɗa mbawa on seeɗa ɓuri janga ko heewi a wawa sabu haaju ɓuri en doole ken dawoɓe kañum haajuji kewɗi nafata tan ko waɗe seeɗa janga ɗum e dumunna daɓɓo mbawa ngayna mbañitoɗa ngayna ndawa keɓoya kemnamin hen ni foti jawnoɗa janga mbawa jawnoɗa mbañitoɗa ngayna a gayni jangude e windude daw ndawa ɗaɓɓoya keɓa ha heewa noon min mbi kemnamin min kadi seeɗa min noon ko seeɗa kemdenani an keɓa ha heewa kemnamin hen seeɗa ciftora courant wifi connexion amen jeeya wadde jinguen ɗum ballen ɗum kaɗen ɗo nani ƴette kuɗi mon e karneji mon bindon camangal tokosal bindon ci ci bindon ic iic bindon cic ciic gasi ɗo katon ɗo e ɗo ko gotum ɗo ko filli itton oɗo kaɗon ɗo ko jeegom haɗata goo ɗiɗi tati ɗo wona ci ɗo wona cii oɗo wasa fodde o fooɗa oɗo wasa fodde o fooɗa cic ciic oɗo wasa fodde o fooɗa cic ciic cic ciic cic ciic ɗo ko ci ɗo ko cii ɗo ko ic ɗo ko iic ɗo ko cic ɗo ko ciic windande men ɗimmire nde haaɗiɗo numéro mon nani 77 906 14 81 yaya li jiya WhatsApp o ngara bindoɗa sa jiɗɗo jeedo ga jangde lesto ɗon dewata ballal ma kadi sa waɗi Orange Money Wave Western Money gara yettoto men inchallahu taala waɗe kees reena golle men e jingere moɗon yo ko nande famde en kaaliɗo kadi hannira wonde inchallahu taala windere ɗimmere nde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga mbason yawde mbason yowde jangowo amatano am ni jangowo yowon bindowo jangu windu windu jangu jangowo yowon bindowo jangu windu jangu ni foti sa jangi a wawi a windani ma waw jangde kono awata bindol hoto wimi jugolngol ene yooɗani windude ha mbawa windude ƴettu ca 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 ha gasa mbaɗa ca ca ic aɗa ac aac cac cac ɗiggi garna ciima mbiya ci ci ic iic cic cic gasi ɗo jarata kadi janga ko ɓenni ko kadi arta haqqille ma wasa ɓorde ko ni jangirte ko janga ko hande ko ha mbawa jaha deftoɗa ko ɓenni ko ni foti jangu ko hande ko ha mbawa jaha deftoɗa ko ɓenni ko ni jangi andirte wawirte deftoton ɓuura ano a jangi e wawi ñande fo nafla wona hade ɓorde yo Allah wallu en ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya yaali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama salam